jamde jeetati silmaji capanɗe tati woni Banjul lamorde Gambia kon waktu ni ɗo e Dakar lamorde Sénégal. Ahmadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi hannde oɗo subaka to bene ko laaɓi ɓurama heɓede e nde étare samminere laamu hay saldu wotru kono leydi ndi wallani ɓe murtuɓe yiɗunoɓe samminde laamu ngu ñande jeeɗiɗi lewru ndu gonɗen ni wi Patrice Talon hanki alkamisa o holli wona samminere laamu waɗi ko fiyande fewde e mabɓe jaati o hoorejo ndi leydi warti e ballal kono Nigéria defore no jokki toon to bene to Guinée kam lawol ɗimmol ñawore wargoji nogas e jetti septembre hitanɗu ñaɗɗiɗi jeenayyi fuɗɗima hanki colonel bienvenu lama sandarma hoorejo Daka kono kaleya heɗama hanki alkamisa ɗo no tuma wargoji dolugo rewɓe diftagol yimɓe tuume ɗe o yeddi folotiro kan 2025 to leydi Maroc fuɗɗan alet arowoɗo hande ko diɗɗal Sénégal andiraɓe les lions de la teranga kaleten haala muɗum ko ngal diɗɗal ƴettunogo folotiro e hitanɗu ñaɗɗiɗi nogas e ɗiɗi. On calminama on juurama on jettama bisimilla mon e ley kabaruji ɗi to bene puɗortoɗen hoorejo ndi leydi o wiyete ko Patrice Talon o warti hanki alkamisa e tare saminere laamu ñande jeeɗiɗi ndu lewru ndu gonɗen o holliti wonde wona konukoɓe ɓadiɓe hooreya ko leydi ndi gonno caggal nde etare kadi o gogɗini ɗaɓɓugol ballal kono Nigéria tawa ko rewrude e CEDEAO Patrice Talon tengtini wonde laamu makko ngu ina jokki e tefude murtuɓe tumaɓe humodirde o alhaali kadi e ƴewtude yoga e mabɓe ɓoccitiɓe keroɗen boliba e wiide hoorejo bene Patrice Talon ala e mawɓe kono leydi maɓɓe ndi jilluɓe e étare saminel laamu ngu ñande jeeɗiɗi ndu lewru sappo ɗiɗaɓɓuro e wiide makko baɗe murtuɓe ɓe ko fiyande o ngu famɗiri wiyede saminel laamu Patrice Talon tengtini wonde ɓen murtuɓe yiɗnoɓe samminde laamu makko ngu tawaka e konu remoɓe laamu kadi ɓe tawaka e ardiɓe konu o andini wonde ko sukaɓe soldateɓe wonɓe taw e heblo ɓe yimɓe politique kutori hoorejo bene o holli kadi wonde Nigéria waɗi e dow yamirore makko piyanɗe toɗɗude d'accord ben ɗo murtuɓe ɓe gonno gam haɗudeɓe hutorade otoji konu gonɗi e nder mayre siftinde ñande on ñalawma murtore mabɓe nde ɓe kabrino e télé gendi bene wonde ɓe liɓi laamu Patrice Talon hunde nde laamu ngu yeddi nde tawno kono leydi ndi e ballal kono Nigéria e France palima ɗum e on ñalawma goto e ɗum murtuɓe hewɓe maayi e mum kono mawɗo mabɓe o woni lieutenant colonel Pascal Tigri e woɓɓe keeɓi ɓoccitade e ɗum laamu bene ɗaɓɓi ballal leyɗe koddiɓe mabɓe wolludeɓe e nangugol ɓen e andinde ko hedde capanɗe tato e murtuɓe ɓe yiɗnoɓe libde laamu Patrice Talon jagga eɓe ndewire janfa wargo e yidde jibde deyre leydi caggal bene payen to leydi Guinée lawol ɗimmol ñawore wargoji nogas e jetti septembre hitanɗu ñaɗɗiɗi e jeenayyi fuɗɗima hanki colonel bienvenu lama sandarma hoorejo Daka kono kaleyañ heɗama hanki alkamisa ono tuma wargoji dolugol rewɓe e diftagol yimɓe tuume ɗe o yeddi e wiide makko guila hitaɗu ñaɗɗiɗi sappo e goho omo heeɗe kono e kala saaha ñawowo accitanmo keɗoɗen Mamadou Adama Diallo lowre ɗimmere ñawore wargoji 28 septembre udditi hankin ko tuumaɗo keso colonel bienvenu lama wi'aɗo ko directeur Daka konunkoɓe kaliya ñaawa maître Alpha Amadou DS Ba goto e avocat ɓe lorriɓe wo tigui tigui on iwnoɓe kalleyaɓe yeeyi ko stade ko ɓen ɓurno wadde bonneji ɗin ko stade toon donc haare ko ɓe o sifanomen ko honno ɓen ɗon iwri toon ko fiyon ɗum ɓen ɗon iwani toon yaahi toon ɓe arti kadi o andi ko ɓen yaahi toon ko honɗum o waɗno donc andi kadi o fu nde o waɗano donc kamɓe kanko e sommodi e ɓen yoɓe waɗi ɗin bonneji ɗon minen noon meɗen andi goɗɗo no wona harana kanko woni directeur on ka kayidiji kono hara ko kanko laami ɓayɗen andi laguine ɗo ko honno laamora o sandarmujo bienvenu lama no wi'i o tawaka o anda fiiɗi wargoji awkajo makko maître Zézé Kalivogui no tenƴini o ko toñaɗo en fo en heɗike yewtere colonel bienvenu lama nden ilaka fuɗɗode ko haala wota o jogiti hande koye hoore weltare mi heɗitigo kiliyan ay yewti haala fewka laaɓuka wonduko e jalbendi e nder o dossier miɗo welti tawde o ari yewtugol gonga makko kan e o dossier nde ñawore nattama ñande sappo e ɗiɗi lewru go'aɓuru hitande arore Mamadou Adama Diallo Conakry RFI Mamadou Adama Diallo caggal Guinée payen ɗo woɗɗani to Gambia suudu ñayodo cour suprême fuɗɗima e nde yontere ƴewtade wullitande fukkinande alhaali haɗugol sunninde sukaɓe rewɓe e nder ndi leydi e lewru jeeɗiɗi ɓuuru hitande ujunaje nogas e nayyi parlement namen suudu sarɗiyankoru Gambi salinoma eɓɓore sariya nde député jo Almame Giba fukkinno nde eɓɓore wonno
ko ngam ittude jukkoje sariya jogorɗe fawede e kala nangiraɗo sunningol e nder ndi leydi nde eɓɓore addino peccor mawɗo e nder leydi Gambia haɗugol sunninde no haɗa e nder Gambia guila hitaɗo ujunnaje ɗiɗi e sappo e joyyi e wiide UNICEF 73 e nder temedere rewɓe sukaɓe rewɓe to Gambia ko sunninaɓe. RFI. To Sudan paramilitaire en tawaɓe haare hakkude mabɓe e kono leydi ndi weddima hanki alkamisa piyanɗe kewɗe doronaji to funnangue Sudan yimɓe tatomayi hen ndiyam dartinama heɓede ko ɗum nantini kabaruji immiɗi e kono koɓe ɓe weddima fodde 35 doron e nder saare Atbara Addamer e saare wiyetende Berbere e nder diwal Nil e wiide ɗi kabaruji ha joni ɗe piyande saabima bonnere nokkuji ɗo kuɓɓam moƴƴinte. Sénégal balɗe sappo caggal nde ARP l'autorité de régulation de la pharmacie saldu halfinandu ƴewtade leɗɗe dartini golle suudu moƴƴinondu kuusuji boboɓe e rewɓe softcar ndu saldu yaltini hanki cimtol ngol no holli wonde ɗi produit ji no wawi jokkude yeyede ɗum woni wayludugol ngal pelital ngal ɓe ƴettuno. Amadou Sow goto e hooreɓe fedde daranide hutortoɓe ɗi alaji action citoyenne pour la consommation et la normalisation andini wonde ngal pelital ARP wona ɗoftingal sariya saabu ɓe ala yamirore haɗugol jeygu produit ji e nder leydi ndi. Keroɗen moye fandu haala Habib Diaw. L'ARP n'a pas une habilitation d'abord de retirer. Saldu ARP ala yamirore fi haɗugol jeygu produit ji ko DCI gomu kalfinango jeygu e nder leydi ndi tan foti ƴettude nde yamirore. Saldu ARP golle mum no haɗa lebbi tati caggal ƴewndade nde o waɗata e produit ji jeyteɗi ko caggal ngol ƴewndagol ɓe mbawata jonnirde kabaruji celluɗi DCI gomu ɗoftingu ɗen gueɗe caggal ɗum ngu gomu no wawi ƴettude pellital ko fati e jeygu produit ji moƴƴinteɗi ko ɗum saabi ngo waylo pellital ngal ɓe ƴettuno ko heddi yo DCI ƴettu nimako mum ha timma fiyo ɗi mbaylaji ɗofta sariya moƴƴingol e laaɓal de qualité d'hygiène et sécurité. E nder cimtol yaltinagol talata faltiɗo hoorejo Amérique Donald Trump ɓeydi yajnude sariyaji yoga e leyɗele natugol mumen e nder Amérique eɗen leyɗele no tawa leyɗe jeeɗiɗi Afrique naji hono Burkina Faso, Niger, Mali, Soudan du Sud woodi kadi leyɗele ɗe ɓiɓɓe mumen kaɗa natude jaati e nder Amérique on sariya ana ɓuuri sattude no tawa e ɗen leyɗele sarlon ngal pelital no yewtede hande e nder ndi leydi fuu yoga no mettini hen yoga jangde mumen bonata keɗoɗen jantore nde Kadiatou Diallo waɗani en. Donald Trump wonde eɓɓore faaɗinangol yimɓe sarlon natugol ka leydi Amerika hino yowtiri e yugol leydi maɓɓe ndin e yimɓe bonɓe ɓen e faamu Elage Ibrahim Perejo Sow ɗum ɗo holli yo yimɓe Afrique naɓe kañum kadi yo hiw nokkure munde ko hollugol en enen wontirɓe ɓe nga yen jogito ka iwɗen nga ɓurten wakkilagol hella ga ɗo inni wo kanko ko woni waɗiro ɗum ɗo hiwgol yimɓe makko ɓen enen kadi gueɗen hiwitoɗen nga ko Donald Trump adunal noon fof no andi fi makko nayen yo Donald Trump yurme en ara enen lamɓe men ɓen yurmaka en ko lanɓe men ɓen ɗum ɗo woni yaano yoɓe accu ko sappo ɓe jogi ɓe ɗetta gotum jeenayi ɓe a jonnita jama maɓɓe on. Mamadou Nulaɗo Diallo ko kanko moƴƴini moteur ndiyam hari o naadi kaydi fi yahugol Amérique ɓeyda gandal heɓuno sanse fiyagol Amérique fi jangoygol l'école étonolan university jonilan scholarship waɗi fi heɓugol visa on kono nder ɗum ne ɓaali mi nani lanɗo maɓɓe on fi tomin yo ko maɓɓe ton fi jangoygol ɗum son jiila kiboɗi fi moƴƴingo kayidiji ɗin mi financé moƴƴano ɗum son jiila moƴƴano gila Donald Trump jooɗi ka laamu o ƴetti pe hewɗe haɗugol ko ɓuri leyɗe 15 natugol Amérique hay si tawi leyɗe goo ko sengo haɗira sarlon kañum ko cenɗe ɗen fof joni Kadiatou Diallo freta on e refi e ngol doggol ɗe leyɗele haɗade ɓiɓɓe mumen kaɗa nadde Amérique ana tawa Syrie e Palestine kan hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e joyi to leydi Maroc rogere wonde e ɗemin gowi wadde gam anditirte on équipe uji gollato ballon hande kaleten ko Sénégal ɓurɓe andirede les Lions de la Teranga gotal e diɗɗe ɓurɗe wattede hakkille e nde hitande Bocar Tall. ɓe noddirte ko les Lions de la Teranga baroɗe teddungal so en batti e pular ngal diɗɗal Sénégal woni koye guɓal de wondude e RD Congo, Benin e Botswana gila e desawal mabɓe gadanal laato ballon mo dunde Afrique hitande ujune ɗiɗi e nogas e goho hakkude mabɓe e Égypte Sénégal koko wayli jaɓɓal ne feewi e ngo fijo o kippuma Pape Thiaw ko dental baroɗe kewɗe bawɗe weltinde yeɓiyankoɓe laato ballon e ngo folotiro jogorgo yuɓɓinede to leydi Maroc
ina tawe e mabɓe o gorko mo bambali mo ballonji ɗiɗi kanŋe e dongre afrique Sadio Mané capitaine kippu o Kalidou Koulibaly Edouard Mendy Pape Sarr Idrissa Gana Gueye e hewɓe fettoɓe to leyɗe Europe won hen ko ngollu woni gadanol ina tawtere e laato ballon e duude afrique waɓen El Hadj Malick mo West Ham to leydi Angleterre Mamadou Sarr mo Strasbourg Lamine Camara mo AS Monaco Habib Diarra mo Sunderland e Ibrahima Mbaye mo Paris Saint-Germain ton to leydi France Pape Thiaw ne ko ngol woni gadanol omo yaha kanna taw ko eltowo Sénégal waddata ko e Botswana pottital mum gadanal talata no gas etati ndulewo Coupe d'Afrique des Nations hitaɗo ñaƴiɗe nogas e joyi fuɗɗoto ko aletaro o ɗum ko toon to leydi Maroc hakkude Maroc e Comore ko ɗon du o fuɗɗorto tedduɓe heeɗiɓe ko ɗo karetene ɗiɗo kabaruji en jetti jarni heɗotoɓe ɓe kala ɗo ɓe mbawi wonde kono kadi Ibrahima Ba to karallagal to wondude Inna Bolaro on jarama yamde jeetati silmaji capanɗe nayyi ɗo e Dakar capannayyi goho ɗo e Dakar lamorde Sénégal Rama Diallo e kabaruji coftal ɓalli en goɗɗata kaleten koye alhaali Maroc hitande 2025 e oɗo kan balɗe ɗiɗi fadde kano ɗum heddi jati balɗe ɗiɗi fadde kan Maroc lolli hanki ɓe naɓi desewal coupe arabe duuɓi 13 caggal nde mbayruno heɓde ngal desewal Maroc heeɓi oɗo coupe ɗiɗaɓo terodirde e Jordanie hanki nen e fijo juutugo fa e wakkati ɓeydaɗo woni nde ɓe certi e on ɗon kippudo 3-2 Abderrazak Hamdallah andinɗo jaati timmini fijjande e kippu muɗum gendijo fuɗɗude hanki kanko woni kokkuɗo Maroc ngal ɗon keɓal Amadou Barouba Maroc ɓeydi hoolare fade kan mo leydi muɗum jaɓɓoto fuɗɗude ala jati kamɓe dañuɓe coupe arabe hanki kamɓe jogui ɗu desewal coupe du monde U20 nde ɗo hitande kamɓe woni champion d'Afrique U17 Maroc hewti du fa joni fijoji timmal kan rewɓe hikkaji on fa so tawi ɓe mbasi ngal ɗon desewal hande ko fijo kan wonno ko ɓe domi non du wonno fijo arano ngo tawte hakkunde kamɓe Lion en Atlas e Comore tetondirde ɗono alhaali kawral aranal ko watte alana yamde 19 Maroc ana lima do équipe uji ɓurɗi hoolede wawde heɓude desewal coupe d'Afrique hikka kamɓe kasin e Sénégal leyɗo kipuji noga e nayi tetodiroji yalla ɓe lomtoma Côte d'Ivoire champion d'Afrique kan paltiɗo fadde ɗum kippuji ɗi no jokki jippagol to Maroc jati kawri tan fija ballon weltare fina tawaji Afrique ana e teddungal to Maroc Comore leydi kuccodirori e Maroc hewti to Rabat Mali Angola Benin Zimbabwe fu jippoken hanki kippuji kewɗi goɗɗi ana ndoma e oɗo ñalowma aljumare kippuji ɗi no e natude dakolɗe muɓɓen fadde kawre arane ɗe gilla to Rabat to Casablanca to Marrakech e to Agadir alan fa yahde lewru kippuji Afrique kollal bawɗe fija ballon muɓɓen yiitude moy woni champion kes on hikka Maroc etoto jogade ngal ɗo desewal taw ko kamɓe jaɓɓi kawral manga non jatirama Diallo a jarama en gara joni e ñogande jewte waɗade taskara mon tottama konngol ko Moussa Oumar Bari jareten hen tedduɓe min gari ñoggande on miijoji ɗi gaccuno ɗon e nde yontere e nder taskaram on tottama konngol ñande altine on jewti ko yowiti e nde eɓɓore nde leyɗe AS jogui woni darnude suudu moftirdu kaalisi hakkunde leyɗe ɗe ko holno ñawirɗon nde eɓɓore keɗoɗen yoga e mon ɓe mbi ko ɓe mbaɗa créé banque maɓɓe kamɓe leyɗele tati ɗe aha ina wawi wonde no foti wonde saabi hay leydi gotiri tan no wawi wadde banque muɗum heddi noon ko sans départ e hooli waɗoɓe ɓe garanti beele so ɓe mbaɗi banque ɗe ma waɗ valeur ɓaɓe jogui noon aliyeji kam eɗen gandi ko wayno Sine e Russie so woni ɓen ɗon ɓe jokkodiri e mumen e dañƴo e maɓɓe haaju foof haadi kay eɗen gandi banque ko gostodiral buuɗi kala dañƴo maɓɓe haaju ɓe jogue mum haaju ɓe mbawi wostodirde kono jeeyguni min jiyandam latogol majjum no tiiɗi sanne saabi en jii banggal kisal kam sabatorde jaagoyare yeeso en jii rafide e naggu mum heewi sanne golle kewɗi daroke min yiyandam banggal majjum fa golle majjum yaara yeeso tiiɗi sanne mbiyata aadi on no waɗi ka heɓɓingol majjum on hoya saabi en jii golle kewɗi daroke saabi rafide e nagguji ɗi ñande talatare en jewti folotiro kan yuɓɓintego to Maroc ko holno jiruɗon ɗi kippuji jaaɗi toon to
kan to Maroc. Coupe d'Afrique Maroc yibo woni ko feƴƴi ka sélection ji ka qualification ji woni ko kippuji yahi hara ɗi wayri yahude moƴƴa woni ko goɗɗi kadi ronki yahude hara ko wowɗi yahude sélection ji ɗi woni ko waɗi wano woni kadi ko zerɓe go kaɓe yahali ɗum kayno ngalɗini wano o serjo fijanowo Côte d'Ivoire mo ɓenata Nicolas Pepe jeeyaɗo zerɓe ɓurɓe yeɗɗude nini e nder Europe donc wonali ko naɓa haɗa ɗum no ngalɗini moƴƴa. Sen garti e diɗɗe ɗe ganduɗa ko jaaɗe toon to Maroc pour coupe du monde min kam e yande am tan to bange équipe Sénégal to classement o e moƴƴi ɓe cuɓi 27 fijoɓe ɓe ƴefti hen yimɓe tato ɓe ko pour nangugol ballon o yimɓe jeenayo pour défense ko nande Kalidou Koulibaly Moussa Niakhaté e woɗɓe sen garti kadi e attaquant ji ɗi Sadio Mané en Nicolas Jackson en ha e woɗɓe. Nyande alarabare en jewti ko yowiti e orgal sumgoji hooreyako leydi toon to Guinée ko holno ñawirɗon ngal orgal keɗoɗen. Arduɓe siwlere laamu fof kamɓe ndendi poti ɗon e meɗɗo laamaɗe fof hangadine so tawi yeehi ha sumgoji poti wadde jomum ƴewat tan ha waɗa feere dajana felore opposant ji ganduɗa ene ɓuuri sembe ɗi e joni to leydi Guinée Conakry ɗo no orgal ngal ene famni ene wiye yimɓeɓe ɓe kewanno ɓe kewranno ni e saabu kam so tawi Mamadou Doumbouya o écarti candidat ji mawɗi ɗi fof ɓe ganduɗa ko rende mawgo rewno caggal mumen e ɓe ngalla orgal ngam wawatande nandude e orle ɓennuɗe ɗe fof e ɗum kam bettani boycott ɓeyene lundiyankoɓe mawɓe noddi ɓe min mbiɗa wiya ɗum wona solution. Campagne wonɗo fewndira ɗo oɗo tigui tigui wo ko campagne ko wowi kon no serti buy ɗo fayda ala yiide ka mooɓa muufe man fof sina muufe man laamu ngu ɓay ɓen ɗon ko premier ministre on tigui woni e hoore campagne on. E alkamisare hanki en jewti e pellital ngal Donald Trump ƴetti woni hadde yoga e leyɗele natgol e nder Amerique tawi no e majji leyɗe tati AES. Trump ɗum wona gulet Trump de jooɗiɗo haaleno lesɗele ɗe ɗe ganduɗa ɓe natata lesdi mum anneyo mutan haali e so ɓe natat ɓe kam wa ɗumen han naat saabu yimɓe kam ɓe dañi visa ɓini jaaha ɓe ƴettat ɓe lesdi nde ɓini jaaha ɓini naata te koko haalata koko wino ko min mi yii gila nden mi yii yahat ndede jooɗi wino ko Sénégal hen jeyno après wino ko hedde ɓe dañata visa ɓe natta lesdi mum mais après hewɓe sénégalais ɓe hewɓe jeehi min mi andi hen hewɓe ɓe ganduɗa après ɓe jeehi ɗum ne haalat tan miijo mum tan haalata mais wattinta comme nden iɗino wi tan ɗum wattinta ngol bolol ne ko noon tan ɗum wattinta peut être ma war lesɗele ɗe ganduɗa ɓen kam ino hen ɗumen wawi hat par ce que ko wi ko aussi sa raari ha go nder na fa ko ɗum gonga sabu ko wayno rentade lesdi mum par ce que bonangue ngue heewi to sa ƴeewi arlenɓe ɓe ceeɓi bonangue ngue mbaɗata américain ɓe goto fan nde pewani mais arlenɓe ɓen ko mbaɗata toon vraiment wona ko moƴƴi wona ko yooɗi ko mbawɗen wiide tan oɗo Donald Trump neɗɗo fu wawata andude o par ce que wattuji o fa'a lettugal wakkatiji o fa'a gorgal a anda fu ko mbawɗa wiide en nani noon no wiye kanko o ndaaro yalla omo heɓa médaille ɗum woni ɓurɗo wawde ɗaɓɓude jaam walla waddude jaam kono kanko fu ɓuri wadde yimɓe menanse sabu sa yii hannde leyɗele AES ɗe endan e Palestine e Syrie neɗɗo wi'i ɗe leyɗe fati naatu leydi muɗum fuu jomum holli tan wala jurmu tawma wala jurmu noyi wawata wiide kañum woni ɓurɗo wawde waddude jaam e aduna. Tedduɓe ko ɗi miijoji gaccuno ɗon e nde yontere taskaram on tottama konngol ha e yontere arore garen e toɓɓe goɗɗe on jarama. Moussa Omar Bari a jarama. Ahmadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde ko ɓuuri tengtude kabaruji ɗi hannde oɗo subaka to bene ko laaɓi ɓurama heɓede nde etare saminere laamu hay saldu wotru kono leydi ndi wallani ɓe murtuɓe yiɗunoɓe saminde laamu ngu ñande jeeɗiɗi e lewru ndu gonɗen ni wi Patrice Talon hoorejo ndi leydi hanki alkamisa o holli wona saminere laamu waɗi ko fiyande fewde e mabɓe jaati o hoorejo ndi leydi warti e ballal kono Nigéria tefore no jokki to Guinée kam lawol immol ñawol walgoji 27 septembre hitanɗe ujunaje ɗiɗi e jeenayyi fuɗɗima hanki colonel bienvenu Lama sandarma hoorejo Daka kono Kaleya ñawama hanki alkamisa ono tuuma wargoji dolgol rewɓe diftagol yimɓe tuume ɗe o yeddi folotiro kan 2025 to leydi Maroc fuɗɗan alet arowo ɗo hande ko diɗɗal Sénégal andiraɓe les lions de la teranga kalɗen e muɗum ko ngal diɗɗal ƴettuno ngo folotiro hitan ujunaje ɗiɗi e nogas iddi
tedduɓe heeɗiɓe on jettama on jarnama e jokkude heɗade RFI fulfulde onon sengiɓe hello amen Facebook on jettama on jarnama kono kadi hello amen TikTok onon fo on jettama on jarnama tengti noon e heɗoto men hannde to leyɗele ɓattiɗe Sénégal ko wona ɗum en jetti jani Ibrahima Ba to karalagal to e inna bolaro joni o en timminirande jonde kabaruji e taskaram lawol gandal e needi on jarama e jokkude heɗade RFI fulfulde oɗo mbawi heɓude kabaruji ɗi e weeji tati toɓɓere RFI toɓɓere FR Thialal FF on jarama